Janvier mon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare hande ko ñalawma talata 16 lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi nogas e nayyi. Habruji mon e ɗemgol Pulaar titruji ko toon to États-Unis puɗɗoɗen ma en dutto toon to Iowa e États-Unis ƴeewen kadi woteji baɗɗi hanki ɗi taw wiyama hen ko kanko Donald Trump gagni ƴeewen kadi ko kamɓe candidat ɗi fof koɓe kaali surtout ko fati woteji ɗiɗon ha andi toon to États-Unis hono kamɓe Sénat ene wayno ɓe goni koye oɗo saha joni caɗele mawɗe sibabunde ƴewde nanodirde guila gouvernement mo États-Unis uddani sibabunde ko fati budget sénateur Grassley noon ene wayno ko kañum hoore mum ko jarata duuɓi capanɗe jeenayyi kadi ko toon jeeya toon to Iowa. Habruji men international ma nawto en toon to Palestine ƴeewen kadi holko ñalli toon hannde ɗum noon ma en ƴeew kadi ruttade toon to Comore hono kanko Azali Assoumani wiyama résultat ji jalti hol gañiɓe toon ɓe toon to Sénégal yen candidat ji ɗiɗo kadi ko fati élection ngaji présidentiel hitande ujunnaji ɗiɗi nogas nayyi hono caɗele gonɗe hakkude kanko Karim Wade e kanko biyeteɗo ceerno Alassane Sall ɗum noon kamɓe ɗiɗi fof candidat ji ƴeewen koɓe kalata toon. Habruji men ma naw en kadi toon to Mauritanie ɗum noon ƴeewen ruttade kadi Amnesty International ko haali ko fate binditagol gonnugol Mauritanie dartinagol mois de décembre holko ɓe kaali hen kadi ma en dutto kadi toon to Mauritanie surtout laaɗi gummotoɗo toon to tufɗi Mauritanie fadde to Île Canaries ƴeewen kadi ko gouvernement mo Île Canaries ko haali hen ko fate yidde wallede caggal mumen jokkodiri Tijani Niang wawa rokkude hen ko jogani hen hannde ko fati coftal ɓalli won titruji men ɓurɗo mawnude oɗo journal ma en gartu dosuji muɗum joni joni e siftinde ɗon tan hannde ko talata 16 lewru janvier hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas e nayyi. jaam hiire moon bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Diol Sare hande no mbiɗen ni ko talata ɗum mardi hawri ko 16 lewru janvier ko fati d' abord weeyo siftinde ɗon tan wonɓe o diwan oɗo saha joni to banggue tugui tan Ohio walla tugui tan Chicago ha ettani ma toon to New York e wayno ko janggol bongol wona ɗum noon ko ñalli walla ko waali ɗeɗo balɗe ɗiɗi ɓennuɗi ko wiyete moins hakkude moins 10 degré ha ettanima moins 14 degré Celsius eyyi kadi janggo ñalawma ma hawnaki ma yettoy kene wona 30 degré Fahrenheit ma wul seeɗa kono en ɗamina kadi dimanche garoɗo o surtout hedde hakkude samedi dimanche ha yettanima lundi ma température o kadi cello ha woni à moins 20 degré Celsius ɗum noon kadi wonande wonɓe oɗon diwan foof ko renare mawde surtout henna janggol ngol ne heewi. Habruji men toon to États-Unis hono kamɓe républicain ji ɓe dañino hanki woote mabɓe gaddano ɗum noon ko woote henna ko mbiyata elminde walla ko wooteji ko mbiyata primaire toon to Iowa ɗum noon ko yaltuno e résultat ji hanki hono kanko Donald Trump ene wayno ko kanko gagni ɗiɗon wooteji kono ene wayno caggal muɗum hono kanko DeSantis o haali haala kewka hannde ɗum noon ko nde fote CNN won gueɗe ɗe o haali hen surtout o haali hen ko wonde ko wayno Donald Trump ene wayno ko so tawi tan ko on républicain ji cuuɓi caɗele saabu ko haala Donald Trump haalta tan ko fati caɗele ɗe wondi ɗe surtout woteji ujunnaji ɗiɗi e nogas e surtout kadi ko fati hen kañum hoore mum tribunal uji ɗi woni ha hannde oɗo saha kadi kanko hoore makko haali wi wonde Donald Trump ene wayno ko oɗo saha joni wona parɗo pour wawde ardade kadi ko wayi wonde fof ene wayno o yenni hen kadi hono Nikki Haley o wi wonde ko Nikki Haley ene wayno ko hawnaki ma républicain paam o jogaki tinnare no fewi miijade pour wallude conservateur uji kono noon o wallata ko ene wayno o miijontono ko yimɓe wiyeteɓe indépendant en ɗum noon ene wayno ko kanko DeSantis bonninto ɗon Nikki Haley tugnal hande sondage uji jaltude ɗe taw ko CNN holli ɗum hono kanko Nikki Haley ko kanko ɓuuri DeSantis e chance wonande ɓe wotoɓe taw ko conservateur uji kono ene wayno ko rewata ɗiɗo woteji baɗɗi hanki ko to yaade toon to New Hampshire ene wayno ko kanko Nikki Haley waɗi toon campagne mawɗo kadi mo ɗamini ko kanko gañoto noon so gañima toon noon tunnade hande ene CNN haaliri wi wonde so gañima toon wonata kan kadi ko campagne o hakkude makko kanko e Donald Trump donc ene wayno ko ɗum ɗon wonande campagne o wonde kamɓe ɗiɗo ɗum ɗon firti wonde ko kanko ran DeSantis mo welto kono e tugnade kadi no haaliri o wi wonde ko continue wadde campagne makko ene wayno o continue yaade toon fayi toon to New Hampshire mo yaa toon kadi to Caroline Sud
ko ɗiɗo état ji ɗiɗi woteji kadi jogori wattude pour ko fate élection ngaji primaire kamɓe républicain ji. hande toon to États-Unis hono kamɓe congrès jogui ha hande ko balɗe seeɗa pour nanodirde ko fate holno ɓe mbawata rokkude hono gouvernement mo États-Unis ko wiyete budget beele ne wawa continude ligguey mum e ɗum noon kadi e ponno wodde kono noon biyeteɗo Chuck Grassley ko sénateur jeeyaɗo toon to Iowa ene wayno ko guila hecci wiya ko antirɗo mum no hôpital kadi ene wayno ko mo jogui infection ngaji oɗo saha joni ɓe gandani exactement ko wondi kono ko wawi wonde foof o yarata kanko duuɓi capanɗe jeenayyi e kadi wasdemo tawede ɗiɗo woteji ene wayno ko hunde kadi nde jogorani wallude yimɓe républicain e démocrate en taw ko modéré ji nanodirde ko fate wallude gouvernement mo États-Unis dañji budget ɗum noon siftinɗon tan ko kanko Grassley kadi ko neɗɗo mo ganduɗa en jogguiɗo doole toon to banggue républicain surtout to banggue Sénat. ha hande toon to congrès ono kanko Bernie Sanders wawino addude hande résolution ɗum noon ko toon to Sénat résolution o ene wayno ko won démocrate en supporte ɓemo kono résolution o wiide wonde ko kamɓe yoɓe mbaɗa résolution pour wiide wonde ko Israël ene wayno ko kañum hoore mum ko waɗi gueɗe ɗe ganduɗa henne ko lutidodiri ko fate droit ji innamade. Donc e ɗaɓɓande makko kanko Bernie Sanders e nder résolution mo haali o wi wonde ko Israël waɗi gueɗe kewɗe ɗe ganduɗa lundiɗe ko fate ne droit de l'homme toon to Gaza biyeteɗo Jean Kirby gonɗo toon to Maison Blanche haali wi wonde ko ɗum ɗo résolution wona feere moƴƴere wawde waɗede hultorede pour wawde réglude droit de l'homme ko wiyata violation gonɗo toon to Gaza ko wawi wonde fof ene wayno caggal mum résolution votama ɗum noon ko jammande vota capanɗe jeeɗiɗi jaaɓi contre yimɓe 11 ko wawi wonde fof ene wayno won démocrate en surtout ko wayno sénateur biyeteɗo Jeffrey Markey gonɗo Oregon kañum hoore mum ene wayno ko kalanoɗo tout kalanoɗo oɗo dumundu fof pour wiide wonde cessez-le-feu foti wadde toon to Israël walla toon to Palestine kañum hoore mum jaaɓi yantude makko caggal muɗum kadi hono toppitiɗo ko fate en ɗe caggal leydi woni muɗum biyeteɗo Ben Cardin kañum hoore mum jeeyata to Maryland kañum hoore mum ene wayno wi wonde ko ene rentini ene wayno ko yimɓe hewɓe taw démocrate en jogorani supportude oɗo résolution donc ene wayno ko ɗum ɗo ko wiide tan so tawi oɗo résolution jaɓama ene wayno ko rokkude Hamas cadeau pour wiide wonde ko Israël condamnama walla koye noon walla rokkude même Iran kañum hoore mum añɓe Israël pour wiide wonde États-Unis ene wayno ko congrès waɗi gueɗe baɗni hen résolution o noon no ɓe mbirni wona hunde joguinde doole no fewi kono ko symbolique firti wonde ko e kamɓe fof ko jaɓɓe résolution ɓe mbi wonde ko ala fof ko États-Unis hankkadi foti wallude Israël taw rewani to congrès e ɗum noon sibabude noɓe mbirni Israël ne violi droit de l'homme toon to Gaza. Kanko Bernie Sanders o wiyomo faami ene waɗi woni haqqille makko hande ala fof bawɗo hadde Israël defandude hoore mum kono noon e wayno ko wiide ne déclare guerre taw ko leñol fof no wurno taw ko palestinaɓe fof no gurno taw faltaki cukalel faltaki debbo faltaki civil en ɗum ɗo kadi ko hunde nde ganduɗa ɓurtude donc kanko sénateur Bernie Sanders kadi siftin ɗon ko sénateur jeeyaɗo toon to Vermont kadi ko indépendant kono liggoto koye démocrate en ɗum noon kadi kanko hoore makko woni no candidat présidentiel ɗiɗo duuɓi kene wona laabi tati. Habruji men international guitorɗen ko toon to Palestine e tugnadi kadi rapport mo Nations Unies haali ɗum noon ko kamɓe goomu toppitiɗo ko fate droit de l'homme toon to expert uji men mbi wonde ko oɗo saha joni kala neɗɗo gonɗo toon to Gaza taw ko Palestine aji ene wayno ko ene wonde heege ɗum noon ko sibabude Israël continue ne bomba nokkuji ɗi ganduɗa ko gurdam woni toon e nokkuji kadi en bomba kadi gurdam walla balle ponnoɗe nadde toon to Gaza. Tugnade kadi ko rapport o ko haali mbi wonde ko ɓe mbi wonde ko ɓuuri famɗude fof 23 Palestine aji hande tugnade kadi habruji gomiri toon ɓe mbi kene wona ko ɓuuri famɗude fof 23 Palestine aji warama toon to wuuro wiyetengo Khan Younis ɗum noon ko sibabude bombardement ji Israël werloto toon ɗi ɓe mbi kadi kamɓe agence oɗo Wafa galle janiyankoɓe gonɗo toon to Gaza ɓe mbi wonde ko mbi kadi bomboji ɗi kadi bonni hôpital goto gonɗo toon biyeteɗo Nasser Al Amal ɗum noon ko ɗum hande ko tugnade rapport o ko jiiɗa ɗum kadi Qatar wi wonde ko
wawi dañde nanodiral pour addude ko wiyete gueɗe cafrirɗe e gueɗe kadi e balle kadi toon to Gaza. ɗum noon ko pour beele ɗum noon ko o nanodiral tawa eɓe mbawa kadi kamɓe koye maɓe Qatar addande yimɓe nangaɓe toon taw Israël naɓe ɓe Hamas nangi ɓe addande ɗumen ko cafrori. ɗum kadi ko Qatar haali ɗum ɗon. ene wayno ko caggal nde Qatar haali ɗum hono Maison Blanche wi wonde ko États-Unis kañum hoore mum ene jeeyano ene jeeyano kañum hoore mum e tawaɓe ndeɗon jonde ha nanodiral jaaɓa ko fate Qatar pour wawde wallude addude gueɗe cafriɗe toon to Gaza. tugnade kadi e ministére toppitide ko fate en cellal toon to Palestine walla toon to Gaza ɓe mbi ko famɗi fof oɗo ñalawma nde ken wiye mayɓe sibabunde bombardement ji walla haare wonde toon nde jettima joni ken wono 24,195 neɗɗo mayɓe toon taw ko gila tan nde guerre o fuɗi ñande 7 octobre hitande 2020 mbi kadi ene wayno koɓe jogui joni ken wona 6,150 neɗɗo taw ko gañiɗo taw ko woni koye hôpital uji toon to Gaza. ɗum noon ko ɗum woni ko haalta toon ɓe mbi wonde ko e ɓeɗon gañiɓe kadi ene wayno ko Israël hawnaki wiya wonde ko wari hen sukaɓe kene wona 1% men kene ɓuuro sappo e go ujunere neɗɗo taw ko mayɓe ɗum noon taw ko cukalel. toon to Comore e tugnade kadi habaruji gummiɗe to radio France International ono résultat ji jalti ono woteji bannoɗi toon ñande dimanche nde ono kanko gardino leydi biyeteɗo Azali Assoumani ene wayno kadi wiya ko kanko ko dañi victoire. ɗum noon victoire makko ɓe mbi tugnade e radio France ko haali ɓe mbi ko 62,97% ko kanko gañi. ɗum noon ene wayno rokkimo ko mandat pour yo ardu leydi ndi kadi lawol gongol. ɗum noon kadi ene wayno ko ɗiɗo résultat ji kadi haali ɗum ko gardiɗo commission électoral gonɗo toon biyeteɗo Idrissa Saïd Ben Ahmada. ɗum noon ko tugnade kadi no radio France ɗumini no radio France portugal siftinde on tan ko kamɓe yimɓe kadi wonnoɓe toon candidat ji goɗɗi ɗiɓe ene wayno koɓe puɗɗinoma guila ñande dimanche nde wulditade wonde ko woteji ɗi henna gawani lawol. laamu ngu jaɓani udditde bureau ji wotirɗi ɗi bureau ji ɗo wotte ɗo en état e kadi wayno ko won bureau ji pratiquement guddama yimɓe ganda to gotote ko wawi wonde fof ene wayno ko résultat ji jalti ala caɗele baɗɗe toon hande tugnade radio France International article mo wendi o. habaruji men toon to Sénégal e tugnade kadi e ko radio France International haali hono kamɓe kadi Africa News ɓe kaali ɗum hono woteji walla candidat ji to présidentiel hono kanko biyeteɗo Karim Wade ene wayno ko dossier makko waɗanoma évalué ɗum noon ko conseil mabɓe constitutionnel jaɓino dossier makko wino timmi. kono ene wayno caggal muɗum hono biyeteɗo candidat goɗɗo biyeteɗo Ceerno Alassane Sall kañum hoore mum wi wonde ko conseil constitutionnel ene wayno waɗi erreur saabu kanko Karim Wade ene wayno ko nationalité française omo jogui nationalité française omo jogui kadi nationalité sénégalaise. pratiquement kanko ko yummakko ko française bammakko ko sénégalais. tugnade hande konngol makko kanko Ceerno Alassane ene wayno ko candidat o wi wonde ko Karim Wade wawata wonde candidat Sénégal tan tumnade constitution ko yamiri. ɗum noon ko article mo mbiyata 27 ko yamiri mbi wonde ko candidat jiɗɗo wonde candidat toon to Sénégal foof to république Sénégal il faut ko wona tan ko wiyete ko nationalité Sénégal tan jogoto. ɗum noon ene wayno ko caggal muɗum hono kanko Karim Wade ene wayno o jaabima e nder Twitter makko. ɗum noon ko mbiyata ex wonno ko Twitter o wi wonde ko neɗɗo joɗaniɗomo toon wawino kañum hoore mum déposé conseil constitutionnel copie preuve wonde ko kanko hoore makko perdi nationalité makko française pour wonde candidat pour wonde candidat ɗaɓɓude ardade leydi Sénégal. donc ene wayno ko tugnade no article haali hawnaki ɗum ɗon dartini kankadi haala hakkude Ceerno Alassane Sall ko haalata ko en pour conseil constitutionnel yo ƴewta e kadi kanko candidature makko kanko Karim Wade. toon to Mauritanie e tugnade kadi habaruji gummiriɗi toon hono kamɓe Amnesty International ene wayno ko wullitima no fewi ñiŋi wonde ko dartingol binditagol ngol
toon to Mauritanie wonande yimɓe jogo kayitaji nationalité ene wayno ko campagne dartinaɗo ñande 31 lewru décembre tan ujunaji ɗiɗi no gattati ene wayno ko ɗum ɗon ma hadde yimɓe Mauritanie naɓe hewɓe jogade possibilité hebde carte nationale mo mbiyata identification nationale e ɗum ɗon kadi ko oɗo numéro kadi ko kañum wallata kala keɓɗo kala Mauritaniaji gonɗo toon walla bawɗon foof hebde droit ji muɗum fondamentaux toon wonande Mauritanie ɗum ɗon haali ɗum ko biyeteɗo Fermen Mbala kanko kadi ko chercheur woni kadi ko kadi ko Amnesty International ene wayno ko campagne oɗo pour binditagol ngol udditino ko ñande 15 juillet hitande ujunaji ɗiɗi nogas tati e kadi ene wayno ko kañum hoore mum rewi koye campagne uji goɗɗi gudditinoɗe hitande ujunaji ɗiɗi 11 e hitande ujunaji ɗiɗi 17 kono noon ene wayno ko tugnade no wi wonde ko campagne o yi hen wonde ko yimɓe hewɓe ne pour e hen woni yimɓe hewɓe ne mbaɗe mumen pour ƴewde so tawi ko Mauritanie wona Mauritanie e surtout no wiri ni ko ɓeɗon kadi ko yimɓe wonɓe e nokkuji fleuve Sénégal wonɓe to banggue worgo Mauritanie ɗum noon ko taariɓe ko wiyete maayo Sénégal ngo ko wawi wonde fayno wayno ko Amnesty International wi wonde ko ɗum ɗo ko wona hunde fonde dartade par ce que dartima haade yimɓe hewɓe hebde haqqeji mumen wonande taw ko Mauritanie naɓe habaruji men international hande toon to Îles Canaries gardiɗo gouvernement gonɗo toon biyeteɗo Fernando Clavijo on noddisi kadi walla o ɗaɓɓi hono Espagne et surtout communauté européenne yo ɓeydu kadi tinnude nanodiral banngal hakkude mumen e leydi Mauritanie surtout ko fati uuƴu ɗum noon ko yimɓe ummotoɓe toon to Mauritanie ene ndewa e laaɗe ene gara toon to Îles Canaries e ɗum noon ene wayno ko konngol makko ari kadi ko caggal nde ɓe teskiti donc e tugnade hande koɓe kaali ɓe mbiye tan en tugui tan 1er janvier ha 13 janvier tugui tan ñande 2 janvier ha ñande 13 janvier kene wona 3 laana ummima toon ari toon to tufɗe Canaries e nder ɗeɗon laaɗe hene men kadi 35 kañumen gummi ko toon to Mauritanie ɗum noon e tugnade kadi konngol ɗaɓɓade makko ko haali wi wonde ko ɗum ɗo il faut ko dartine e tugnade kadi ha hande statistique waali ɓe mbi ko e nder hitande ujunaji 2 ɗum noon ko mois de janvier tan oɗo sadio ɓe teskitimi ɓe dañi ken wona ujunaji 3,5 neɗɗo gari toon to Îles Canaries e kadi ɗum noon ko hunde ɓeydini par ce que ko wonno tan ko 3,7 taw ko ɗum koye hitande ujunaji 2,23 e kono noon e wayno kadi alay saago ɓe ƴeewa peeje baɗoɗe toon ko ɓuuri hewde ɓeɗo yimɓe aroɓe ko ummotoɓe gummoto ko tufɗe Mauritanie e kadi Mauritanie naɓe ne jeeya hen donc ene wayno ko kanko o ɗaɓɓi communauté européenne o ɗaɓɓi kadi Espagne yo ɓeydi ko wiyete vigilance pour rende ɗeɗo tufɗe e surtout kadi no yimɓe gardata toon e ɗiɗo batuji bandiraɓe heɗotoɓe radio Jowol sarma en jokkodira Tijani Niang joni rokken page mo joguinen ko fate coftal ɓalli siftinde on tan ene wayno ko coupe d'Afrique des nations fuɗɗima guila hiccitawel toon to Côte d'Ivoire e ɗum noon kadi ene wayno ko Tijani kadi ko kañum woni karalla men ko fate coftal ɓalli Tijani Niang bisimilla. Assalamu aleykum wa rahmatullah tedduɓe heeɗiɓe haalirde radio Wolsare joni kabaruji men coftal ɓalli umorado e lamorgo leydi Mauritanie Nouakchott gadorɗen kawruji men coftal ɓalli ko kawruji coupe d'Afrique juɓɓinte to leydi Côte d'Ivoire jencuɗi kiwdire ñalawma hannde jokkodirene Hasim Sow keɓɗo fartange tawtorede kiwdiral kihiɗe hannde hakkude leydi Mauritanie e nando mabɓe mo Burkina Faso. Sare on calminama on juurama Tidiani Niang salminama juurama Hasim Sow ɗo e Bokke hande match ɗo ko ɗo en dogi hakkude leydi Burkina e leydi Mauritanie ɓe petti ko sanga waftuji 14 woni 14h e 14h kam eɗen gandi ene wuuli jaw vraiment nangue ene wuuli équipe o waɗi muuye mayo quand même ɓe petti trop nara ko ala 93e minute walla mbiyen 94e minute ko ɗon woni mo défenseur Mauritanie nemi attaque Burkina arbitre wawi hokkude wawi darode VAR wawi hokkude penalty mais machallah yimɓe gari kam e kewal yimɓe gummima Abidjan yimɓe gummima San Pedro yimɓe gummima Guéñoua Yamoussoukro Sagassou partout supporter uji Burkina gari wonno ɗen gandi Burkina e Côte d'Ivoire mbadde frontiére ɓe gari e kewal Mauritanie kadi ko hono noon match o yaari ko gotel e ndiga ko Mauritanie fiya gotel ɗum noon en mbiɓe kadi courage bon continuation inchallahu taala.
ha joni ko faten ndiɗon mbaydi oɗo défenseur mauritanien baɗɗo erreur biteɗo Nou Mohamed Taleb e windande makko Facebook e kikiɗe hannde holliti o yafnima entraîneur kippu leydi Mauritanie ha e jouruji ha e leydi Mauritanie no didorno foof omo yafno ɗum e oɗo geste mo waɗi ha leydi Mauritanie wawi hebde défaite e contre Burkina Faso. Ha joni ko fate kabruji Coupe d'Afrique jencudi kiwidire ñalawma hannde kippu nani bi kañum samti leydi Tunisie loggol gotol e ndiga les aigles du Mali kañum mbawi hebde polgue yesso kippu Afrique du Sud loggi ɗiɗi e ndiga. Coupe d'Afrique en jokki ñalawma janngo ne waɗi kiwdire ɗiɗi kiwdiral 17h GMT kippu Maroc ma hewdire kippu Tanzanie République démocratique du Congo ma hewdire kippu Zambie. Jencudi Coupe d'Asie kiwdire ñalawma hannde kippu Arabie Saoudi kañum samti kippu Oman loggi ɗiɗi e loggol gotol. Coupe d'Asie en jokki ñalawma janngo so woni 11h30 GMT kippu Liban ma hewdire kippu Sin. Ha joni ko fate ndiɗon mbaydi Coupe d'Asie kippu Tagistan so woni 14h30 GMT ma hewdire leydi Qatar. Coupe mo leydi Angleterre ñalawma janngo kiwdire 19h45 GMT kippu Everton ma hewdire kippu Crystal Palace. tumnade jayde witende mercato ɓe kolliti hono kippu AS Rome yafnima José Mourinho woni waɗi ɗum limogé to club biteɗo AS Rome. Kabruji men coftal balli ko ɗo kadi en calmini hettiyankoɓe haalirde radio wolto mbawi wonde tijani en jarama no fewi bandiraɓe sehlaɓe heɗotoɓe radio Jowol Sare ko ɗi kabruji min jogon noon hannde e ɗemgal Pulaar sirti noon toon hannde ko talata hawri ko 16 lewru janvier hitande ujunnaje 2024 yen mbaale jaam ha janggo kadi on jarama.